Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakiraaɓe suudu baaba, mi salminii ɗon burwaaga meɗen, mi walti e mooɗon faa hannde. Allah wan juulen kewɗe, Allah hinno baabiraaɓe meɗen e maamiraaɓe muɗum. Yaafoo ɗum, hokkira ɗum aljannatul firdaws. Enen ɗo Allah wan maayde e iimaanaaku e sunna annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Sakiraaɓe, mi yiɗi mi haala haala seeɗa gomma. Ñalaaɗe no gaga mi yiino vidéo gomma ko fulɓe waɗa fali yendi, laddeeji yendi to seeɗa. So goonga ni huunde nde mi daaru. Ɗon min du mi ciibaare non. Ko jiwɗa hewti bannda fu. Rafi baaba naawu faa maayi. Rafi inna du no naawi, sakko rafi baaba. To ɗum waɗi, ko jiwmin ko ɗum waɗi fu, wallaahi ɗum weleeka. Amma huunde fu ko Allah fodori non ɗum waɗata. Non Allah fodonii mo kanko du e gurdam makko e ɓiɓɓe makko. To Allah wan ɗum woni ko wooɗi e makko. Amma sakiraaɓe, mi yiɗi mi ɗaɓɓa amiiruuɓe meɗen faa hannde. Amiiruuɓe non anndi no on tinni e fulɓe. Allah hokkuɗon cellal, hokkaɗon sabbungo, daranoɗon fulɓe faa wooɗa. Because fulɓe no woni le golle. Fulɓe no woni le masiifa. Allah darnuɗen sarri masiifa on le. Allah subhanahu wa ta'ala duncu masiifa o hikka suumeeru ndu hantiɗen nde. Allah wan mawuuri ma lewru daltoondu ma gaɗa lewru daltoondu. To nanen fu pullo waraama ma, pullo waɗaama goɗɗum ma, pullo yaalnaama ma, pullo yi'i bone. Allah subhanahu wa ta'ala darnu ɗum tawa ɗon ɗum haaɗi. Amiiruuɓe, Allah hokkuɗon cellal, hokkaɗon sabbungo yonki no darontoɗon fulɓe. Amma no haandi fulɓe meɗen du gaɗon hunduko wooto, gaɗa mawɓe daraken fu. Enen ɓen no, enen sukaaɓe ɓen du no haandi gaɗen mawɓe ɓen du support. Because ko wonno waɗa ɗum fu en ngala hunduko wooto. En ngala hunduko wooto. En ngala hunduko wooto. Ko hewti debbo o, te en jooɗo jalen, te en miilen du ko wooɗi no. Ɗum wooɗaadi. Ani o yoppidaama ciibaaje. Jooni Allah tan anndi daaro ɓiɓɓe ɓe. Allah tan anndi yurmotooɗo mo haɓɓana mo de daara ɓiɓɓe ɓe. Allah tan anndi joomum. Ɗo hannden gorko ko gooto faa gooto haɓɓanta goɗɗo de daara ɓii goɗɗo. Wala, on gorko wala hannde annaaru ndu gonɗen ndu. Gorko faa gooto, faa gooto annduɗo Allah, annduɗo annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, huloo Allah daarata hannden ɓii goɗɗo. Gooto faa gooto hannde haɓɓanta debbo de, tawda ɗum ɓiɓɓe ɗiɗo ma tato, ko daara on ɓiɓɓe. Amma wala. Amma nde o heɓay gorko ɗo Allah subhanahu wa ta'ala hokka mo golle ɗo watta ko o daara ɓiɓɓe makko. Allah wurnu ɓiɓɓe makko, waɗa ɗum barke, Allah wan ɓen ɓiɓɓe ɓiiranta mo gonɗi jaango. Ciibaare no naawi de.